allahu akbar allahu akbar allahu akbar. ko kabbiraaji keeɗi fof heen yettude allah no feewi e subhinde allah subaka e kikiiɗe. kala ko woni asmanude e leydi fof en subhina allah subhingol jooɗngol. senaade woodanimo kanko woni allah gooto poolɗo joom asmanuji e leydi e ko woni hakkude muɗum kanko woni poolɗo bawɗo yaafaade. senaade woodani ɓurɗo nandineede e yerineede kala joom mawngu to makko ɗo ko toksere. mi yettiimo te kanko woni kanduɗo e yettoode kanduɗo e timmal. mbiɗa mantamo mantoore neɗɗo lorlikiniiɗo ñaagotoɗo. mbiɗa wootiɗinamo to baŋnge jaati makko e sifa makko e golle makko gootiɗen ngol mo ngannduɗaa yiyaani wonde omo jogii jerdiiɗo walla omo jogii yiiru. o ɓurii nde sifotooɓe cifotomo walla e miccotooɓe miijotomo. julde ki sali ngoni annabi men keewɗo njurumi e meeɗen mo ngannduɗaa suɓii sahaa nde yahata nde ko wiide arrafiqul ala yaadi ɓuɓɓotooɗe ɓee. julde nde woni e koreeji makko kanko e wondiɓe makko gila e hata jimɓe haa e ferɓe ngacci koreeji e galleeji fof ngabbi diine allah o. kañum e njaatigeeɓe jippimɓe hoɓɓe arooɓe wonnoɓe e galle limanaagal ngal yo ɗum duumo ɗon ɗo ndiwriiji ene jokka yimde e dow cate. allahu akbar kabira. allah ɓuri mawnude hunde fof. mbiɗo yiyanii mawningol mo ngannduɗaa ɓernde mum heɓintaako ɓernde mum ñiiɓataa so wonaa e siftorde allah laamɗo jaafotooɗo o. sabu allah ene wii koye jangtegol allah koye siftorde allah tan ɓerɗe keɓintoo. senaade woodaniimo subhingol mbiiɗo koye siftorde allah bakkatuuji ɓeydotoo. sabu so tawii neɗɗo wii noon firtii ko siftorgol ne woodi ciftoroowo ne woodi ciftorteeɗo ene woodi. so tawii ɗii ngoodaali ngoodii noon ne waawi bakkaade waawa wonde ɗoon. kono so joom yii haa taayii e allah hankadi gasii toon hankadi ko allah tan woni ɗoon zakir ko allah tan woni altan siftortano hoore muɗum. eywa en mbii allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. allah on o mawni o toowi toowal jooɗngal. ɗum yo won ɗon ɗo aduna subhina e yittudemo malaikaji ene woni e huldemo. ɗon ɗo yimɓe jiɗooɓe ene pekkore sabu gilli mumen e ɗon ɗo annduɓe allah ne njaha haa pekkore natta wawde hay dillude. senaade woodani tagɗo neɗɗo fondi ɗum alaa fof cuɓingol e cennugol woodanta so wonaa ko subahanahu wa taala. senaade woodani mbo daaɗe jankinanto sabu mawngu muɗum. senaade woodani mbo hakkillaaji tampata sabu wiide en jangto haqiqa en ngannda haqiqa muɗum. senaade woodani mbo sawtuuji towata e jangtaade geɗe muɗum. kadi ɗemɗe fof ene kaala haala makko. kanko gooto hertori sifaaji timmal e njoondam e mawngu. omo seni e kala ko nandi ustaare e puɗɗagol e gasgol. senaade woodanimo alaa fof pawtowo e ñaawore makko he ñaawoore kadi alaa duttowo ñeeñal makko. senaade woodani pawɗo mana joɗɗinɗo peesirɗe mbele yimɓe ne gollondira heen e dow potal. ko allah ɓuri mawnude ko allah ɓuri mawnude. en mbii noon ɗon ɗo iidoo ɗo bettoro ñalawmaaji iidi ɗon ɗo ɓe ñaamtoroo comci hawrede joomiiɓe
kamɓe julɓe senaade woodni Allah joomi ɗum teddungal e ko cifoto ko kissa ngari woni ene laaɓe he alhamdulillahi rabbil alamin ƴette wonno ko Allah joom bindo allahu akbar kabira ko Allah ɓuri mawnude ko Allah ɓuri mawnude yettode wodani ko Allah ko heewi en cubini Allah subaka e kikiɗe yettode wodni Allah cuƴirɗo ñalawmaji ɗi ñalawmaji iide e weltare senaade wodnimo o mawni Allah ɓurɗo mawnude o mi yettoma e nemaji ɗi ganduɗa mbawa limtede ko ɓuri famɗude hen ko wawa gasnede mbiɗa seedo wonde to ala so wona Allah kañum tan goto taw mbiɗa yalti e kala ko wona ñawore makko e kala ko wona ko welte julde kisal e gon e ɓurɗo moƴƴude e wajotoɓe e ɓurɗo moƴƴude e hurbinoɓe ɗon ɗo sondu ɗon ɗo fondu ene yima e dow cate kecce kadi yewon e koreji makko e wondiɓe makko e abbi batteji makko guila yiɗɓe hay fof so ɗum ɓenni e hemon jeeyaɓe Allah kestirtine limanagal e kala saaha e kala waktu celline anniyaji ko adi nadde e dewe Allah mi rentini on e duwandade e goofi e tuyoji koto gabbaɗe taaɓe cheyɗani wallaɓe cheyɗani majjinoji e ndentede Allah e kala ko mbatton e kala ko goppoton Allah wi Allah jaɓanta rende ko hulɓe Allah rentoɓe Allah ɓe o wi kadi e tebbuji ɗi jettata ko Allah ƴiƴe meje ɗe jettata ko Allah kono yettotomo tan ko kulol mon Allah ngol yettotomo kanko Allah ari e hadis Allah darata mbadiji moɗon darata jawɗele moɗon kono o darata ko ɓerɗe moɗon e golliji moɗon o wi kadi sallllahu alayhi wa sallam laɓɓine dewal Allah taw ko sabu Allah toppirde waktuji mon joyɗi totte askal jawɗele moɗon taw ɓerɗe mon ne beyti hen koore lewru korka moɗon kajjon suudu joom moɗon so mbayɗon naton aljanna joom moɗon allahu akbar allahu akbar ko Allah ɓuri mawnude kala ko mawni te kanko hunde fof omo wawi te omo hande e jabade taare o keeɗo taare o ballo gandon koy ene sunnina e kala dimo juulɗo bawɗo mo ganduɗa hajjoyani en sunnina e dow mum wadde layya o layjano hoore makko o layjano jinnaɓe makko ɓe ganduɗa ngala ko layjani koye mumen o layjano hen sukaɓe makko to kaso ɓe ganduɗa mbawa taw la faggade walla ɓe ngala koɓe mbaɗi ko ɓe tan noon wiya waɗɗimo waɗande amma heddiɓe waɗɗaki waɗan ɗumen hasko aɗetima noon nden noon layyano hoore makko neɗɗo bawɗo o foti ko hirsande hoore muɗum ɗum ɗon noon ko sariya mo ganduɗa ne waɗa guila e saaha seydina ibrahima al khalil alayhi salam saabu on yamirano koye hirsu ɓiyum ishaqa walla ismail wiyete bawɗo noon wiyete bawɗo hebde layya to banggue almami malik komo ganduɗa harjinani e coggu layya ngu e nder hitande he foof ko sot layya o ko ɗum o harjinani hen ɗo e hitande ko on wiyete bawɗo kadi o ñamlanta ko layya wiyatake yo ñamlan layya fotani ñamlade pour sodde layya kono noon ɗum en luuri e konngol ibnu rushd mo ganduɗa ko kewɗo gandal on wi kañum so neɗɗo andi so jobdude ala caɗele ne wawi ñamlade layya woni ande ɓe ɗon mbi kala joguiɗo wutteji ɗiɗi fayi dow ne wawi yeeyde wutte goto o sooda hen layya heddoro goto o ko hon noon somo joguino wutte julduɗo juma wutte joɗɗo ewa on wawi yeeyde ɗum o sooda layya foti layyede koye nder balɗe julde he haade baljuɗe ɓennude layya he noon so tawi ko baali jawdi ko ma sola ha futta ɗum ɗon ko timmini hitande timmude ha naata hitande ɗimmere foti foof so tawi ko beyi kañumne ko ma sola so tawi ko baali so soli tan no yona ko ma timma hitande amma soko mbeewa ko ma sola ha futta
ɗum matimma hitande naata ɗimmere heen foti fof fodde lewru nagge kadi ko ma sola ha futta ɗum matimma duuɓi 3 fayi dow ha natande duuɓi 4 so ngeloba kadi ko ma sola ha futta nde fuɗɗa timmude layya ɗum ne ko mata heeɓa duuɓi 5 natande 6 yen paam noon layya ɗiɗo nendata ɗum fayi dow mana layya neɗɗo goto tan layyato goto fof layya neɗɗo goto layyanto kono noon baraji ɗi aɗa wawi rendinde hen mo jiɗɗa fof bandiraɓe ma walla hoddiɓe ma walla ɓe ganduɗa ko awan tune fagge ɓe faɗa nde baraji amma layya ka e hoore mum kam ko an tan goto jeeyi ɗum noon kadi ma joom anni o ko adidi hirsata ewa dammugol ganduɗa ne fayi ha wawa immade ngol ne wawi yonde layya walla ngol allah mo heeli so tawi natti ƴinde mana selli ne wawi yonde layya walla mumol ne wawi yonde layya amma ñawgol ñaw laftuɗo yonta layya walla laƴowol laƴande laftude yonta layya walla ɗokkol yonta layya ha so yiterde nan ɗon ko ɓeyten yiyata yonta layya ko hon noonne kadi so tawi won kuusi e terɗe he sona sobo tappede amma ɗum hatta ɗum yon layya ko hon noon so laatiki en taƴi ko ɓuuri tataɓal ɗum ne ngolne yonta layya walla nofuru ɗon seeki ko ɓuuri tataɓal ɗum ne yonta layya kadi pargol ha ɓurti nanta haydara yonta layya laaci taki yonta layya kadi ñiiƴeɗe sen cooli ko ɓuuri ñiiɗe o tan sen sooli hen yonta layya ɓay ka wona colgol entogol colgol gaddunol ngol hatta ɗum yon layya ɓay ko mbaalu wiya kadi so huɗoko en luuɓa no feewi yonta layya so kayit ne fooƴi ha woni yersnede watta kosam yonta layya to banggue noppi noon ɓe mbi wonko feeñi so tawi seeɗa taƴa hen ne wawi yonde layya kañum foof noon kala hen ko haalaɗo nayyi beyi baali e gueloɗi foof noon ko kala halɗi ɓuuri hunde foof kala haldi mum ɓuuri kala halɗi ɓuuri rewi hen tappadi rewi hen dewol ngol waktu mo hirsete ko saaha mo almama juuli ha gasni hutbinde ha hirsi so almama hirsi ha gasni ko ɗon fuɗɗi dagade kirsugol guiɗɗon ha ñande demba min julde ñande sunaka muti hen tan ganduɗa hankkadi layyaji gasi hande e janggo e ɓawa janggo e ɓawte ewa ñande julde no ñande hen fatte ha almama hirsa amma so ñande hen ɓenni sa yiiɗi safini hen kirsa hay sa firsi hen dogaɗa base kala noon kirsude ko adi almami dañi tew kono dañani layya gaga haalde ko yonta ko yiiɗa taw dammol ngol ne hiisi tango ala ayibaji kadi yo won ko ɓuuri forde e ndeemiri ma taw ɗum kirsanta layya o ne yiiɗa hen tan fayi kadi taw ko kala haldi tan waɗi gallaɗi taw ko daneeri ɗum fof ne yiiɗa so tawi sonaka e taw ko tappaɗi ɗi ɓuuri fayde nden ɗin cuɓa e dow kala halɗi payani ɗi layya kadi hay hunde dagaki yeyde hay hunde e layya walla neɗɗo hirsanma jaɓa ɗum dagaki kala waɗi hen hunde yo andu o woñima o oppi lawol no laaɗo sallallah alih w sallam layyino ko jawɗi ɗiɗi payɗi baɗɗi gallaɗi guirɗe ne mbaɗi ko ɓowli kolceɗe ne mbaɗi ko ɓowli ewa kanko jaari hirside junngo makko nde hirsata nde o wi bisimillahi wallahu akbar o wi allahumma hada anni wa amman lam yudahi min ummati mi hirsani hooram e kala mo heɓani hirsude e nder leñolam kamo dañani layƴa mi layyanima ɗum la sallah sallam wi ala fo maccuɗo allah kuccitowo e layya mum kuccinaɓe qibla hirsa sona taw ƴiiƴam ɗam e cowodir ndi e leeɓi ɗi fof windete ko baraji o moftane ha ñandarga o tawi ɗum e nder peccirɗe makko ɗum waɗi yiiɗa ko mawgol beela keeɓa ko mawni
o wi kadi ƴeewe layyaji mawɗi sabu ñan darga ko ɗi mbaɗɗotoɗon e dow siraɗe layyaji mon ɗi ko he mbaɗɗotoɗon waɗa ƴeewe mawɗi. Ibn Abbas wi radiallahu anhuma o wi ala fof sadak caggal jokkere en ɗam ɓuɗɗo moƴƴude e juurde ƴiyam hirsande Allah hunde yo ngannde kadi wonde iidi taske o ɓuri mawnude e iidiji ɗi fof kañum ɓuri mawnude iidi korka ko Allah sallallahu alaihi wasallam e muɗum ƴiƴameje moɗon e jawɗele moɗon e ɓalli moɗon ene harmi e gooto e moon heptude ɗum e dow goɗɗo no oɗo ñalawma harmiri toñde e nder heen ni e ndiɗo leydi harmiri toñde e nder heen ni wona Makka e nder duulode harmiri toñde e nder heen ni wona ñande wonno ko arafa eɗen nganndi arafa jeeya ko e ashurul hurum koye lebbi kaɗaɗi hare jeeya koye nokku haram koye nokku kaɗaɗo hare kadi ñalawma o ko ñalawma tedduɗo o wi ɗum ko o ñalawma taske wonno ko o ñalawma ndaɗo wiyan noon teddi o wi ma on kawre e joomum o namdo on ko mbaɗɗon ko fof nden noon tinno ɗe oɗo gonte hefre caggalam oɗo mbarandire e dow meɗe meƴƴelde hadis o ni wiya kadi joomum men kalife men o ne feeña heen pour julɓe ne juuroyomo julɓe jaha juuroyade Allah o rimɗina ujunnaji yimɓe taw fonno yaade jeyge haɗo faado aljannaji taw malaikaji ɗi en tawa ene ceedi mbele ɓe ceedo no Allah e mawde yaafuy e jiyaɓe muɗum sakkade e nder oɗo ñalawma ene ɓuuri sakkade e kona o ñalawma fodde laabi 97 Allah sowona kala mbo haaji ene yiɗiri fof juulde e hirsude e oɗo ñalawma taske ɓuuri e julde e sakkade e ñalawma korko ko ɗum waɗi nela salah sallam yamiri o yamira kay yo juul o hirsa sabu yettude Allah dokkuɗomo kawsara o layya noon ñande julde ɓuri heede barke ɓuri heede fayida ɓuri heede ɓural e rimɗinde e sakkade fof so kañum ko ɗum sunna tengtuɗo imam Malik wi radiallahu taala anhu o wi sunna wonande bawɗo kay ko yo hirsir junngo makko sabu ñimtinde nela sallah sallam e ñimtinde ardiɓe moƴƴuɓe ɓe so wawa o lomtina mo hooli hirsanam kono noon yo ad ha tawi o yiye nde hirsete nde kono noon lomtinaɗo yo hirso o kadi wona omo yoɓe hen hay hunde walla omo totte hunde e layye he ala haydara yoɓetake hen sana noon taw dokkal ngal ko dokkal sabu Allah ɓol tan wona sabu pour koye hirsi ko wona jobdidal so wona jobdi ɗum mbasi ala hen ko hon noon juɗowo o fotani ittude hen gueɗal pour wonde juuɗi sona taw o rokkirama ko sabu Allah ɓol en yiiɗa tuggude ñalawma hande tisbar hande kala nde juula waktu nde juula joom en mbiya Allahu akbar Allahu akbar Allahu tuggude hande hañen demba miñum julde hande janggo ɓawa janggo e ɓaftel noon subaka o koye nden haɗata so juula subaka tan nden gasat en yiiɗa wonde jogoɗo hirsude hande wasa hassade hande o ha juule ha arte so hirsi o taƴira keñalayya makko ɗum en yiiɗa en yiiɗa kadi jamma no jamma hanki o woni wurtinde jamma o waɗa hen dewe Allah en yiiɗa kadi subaka hande lotade hen e ñantade hen ewa e foof waɗa hen cuɗari waɗa hen ko uuri hay sinno haymo juuliyani iidi ne foti ñantade kam to galle mum to o wi debbo fotani yaltande iidi hay sinno joom galle mum yamiri eyyi ɗum andi ko nokkuji ganduɗa ne heewi jiiɓodiral ɗi kadi ne yiiɗa jomum sen yaaha iidi yaara koyɗe mum kadi wona wadde Allahu akbar ha almami ara no mbatten ɗo ni walla ha julde fuɗɗo wiyama ka salma ari hen ndettata wiyama yo jokku ha faye julde yimɓe dartina ne yiiɗa hen kadi e ñalawma he jokkude hen enɗameje e wallude hen miskineɓe e yurmade hen aljetimeɓe Allah subahana wa taala ene wi ndentoɗe Allah mo ñagodirten saabu mum o jokke e enɗameje
aljanna noon ne taƴow enɗam e gaaƴoto jinnaɓe heɓata hay uudagol muɗum ala ko haali nadde ɗum yo Allah wattu en e dental yiɗɓe Allah kala garduɗo e laawol sene hoota yo hootir laawol gongol mi laaɓi ɗiɗɗi fof ene ceedanamo gande kadi neɗɗo kala ko jogii ko wawi heede fof ko gasat tan kono ko Allah ko ɗum gasata e te an gurdam aduna wonani sowona ko dahmitta tan ko sa'a daɓɓa tan sabu ɗum wona ko heddoto nelaɗo sallallah sallam ene wiya puɗɗotoɗen e ñalawma oɗo fof gaddotoɗen wadde fof ko juulde so en gasni kooten on saha kirsen kala baɗɗo noon on hawri e sunna amen o wi kala layyiɗo taw ɓerde mum ene welti ene ɓuuɓi heen on layya manam mbo heedo e jeygol allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin